أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين. ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون. إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين. يوم لا يغني مولى عن مولى شيئا ولا هم ينصرون. إلا من رحم الله إنه هو العزيز الرحيم. إن شجرة الزقوم طعام الأثيم. كالمهل يغلي في البطون. كغلي الحميم. خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم. ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم. ذق إنك أنت العزيز الكريم. إن هذا ما كنتم به تمترون. إن المتقين في مقام أمين. في جنات وعيون. يلبسون من سندس وإستبرق متقابلين. كذلك وزوجناهم بحور عين. يدعون فيها بكل فاكهة آمنين. لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب الجحيم. فضلا من ربك ذلك هو الفوز العظيم. فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون. فارتقب إنهم مرتقبون. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا. اللهم اجعلنا ممن يقرأه فيرقى ولا تجعلنا ممن يقرأه فيشقى. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا. اللهم اجعلنا من أهلك، من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. Eɗen anndi e aayeeje ɗen ɗo, ɗe darno en ɗo, yewtere ma burhanuuji e dalilji ko Alqur'aana tabintinni kon hakkunde muuɗum e yimɓe yedduɓe immital ɓen. No woodi e ɓiɓɓe Aadama yedduɓe wonde mo maayi, o immitoto. Wi mo maayi lanni, ñoli, ƴi'e wuɗi, lanni, hannde kadi immitagol kadi wuurita alaa. Ko honno goɗɗo immitorta ɓaawo o lanni ñolde fes, batte teewu lutta, batte ƴi'e lutta huunde? Ɓe wi ko men immitotooɓe. Ɓe inni, awa, si tawi ko noon, si ɗum no selli ko goonga, jooni haray mawɓe amen goo no woodi faatinooɓe neeɓi. Jooni meɗen faala yo ɓen immintinne. Si ɓen immintinnaama, men landi ɓe, landike ɓe ko honno tawruɗon toon, ko ɓe wolani men o, haray men jaɓi. Ɗo, Allahu subhanahu wa ta'ala tabintinni wonde ko ɓe immitotooɓe. Mo maayi, o immitoto. Ɓee ɗo wonɓe addude ɗi argumentji ɗo e hujjaaji. No woodi woɓɓe goo ɓurnooɓe ɓe doole, ɓuri ɓe laamu, ɓuri ɓe ganndal, ɓuri ɓe wakkilaare. Ɓe yeddi, ɓe letta. Woɓɓe kadi gomɗini, yoɓa. Ko ɓe ɓuri moƴƴude ka, ko ɓe to. Ko ɓe attinooɓe ɓurɓe keldude ko ronki kon, wona kamɓe gaynata. Ko ɓe gomɗini kon, hiɓe haani gomɗingol ɗum. Ko ɗum waɗi neɗɗo fewndo ɗo mo yeddi, haray kanko hersi. Si tawi ko ɓuri milliard yimɓe, ɓiɓɓe Adama, ɓuri milliard e nder ɓen savanɓe, karamokoɓe e fannuji ɗin fuu, no e nder maɓɓe, no gomɗini wonde Allah no woodi, wonde mo maayi o immitoto, wonde aljanna no woodi, yiite no woodi. An ko wiyata ɗum a hoolaaki ɗum, ɗum ko haaju ma. Te haqqille jaɓa an kadi, ɓee ɗo fof ko ɓuri milliard yimɓe no gomɗina huunde hara nde wooda. E qualité ji yimɓe ɓen fof kadi no woodi. Ko ɗon darino ɗen, fahin Allah subhanahu wa ta'ala no tabintinnana jiyaaɓe mum ɓen wonde ko kanko woni taguɗo on, kanko fewjata, ko kanko malnata, ko kanko malkisata. Kala waɗoowo ko o watta kon, ko si Allah newnani mo yo waɗ. Sina ɗum o wawata waɗde. O wi ɗo, "Wa ma khalaqna as-samawati wal arda wa ma baynahuma la'ibina." O wi, "Men tagirali asama'uji ɗin e leyɗe ɗen e ko woni hakkunde majji kon fijindaaru." Wallahi, Allah na fijo. Hay enen en moƴƴinta piihun tawa ko ni nalani tun. Maha suudu, goɗɗo lanndo ma, "Ko honno mahanɗa ndu suudu?" Mi fija e woni. Sooda otowal, ko honno soodaɗa otowal? Ko sama kala. Hay enen en watta ɗum. Naafiri noon Allah. Allah subhanahu wa ta'ala, o tagiraali ɗi asama'uji e leyɗeele ɗen fi fijugol. A o tagiraali ɗi kadi fi yo fije, no firro nokkel ɗi ɗi noon. O tagiraali ɗi ɗo, tagi asama'uji ɗin fof majji, e ko woni hakkunde leydi ndin e kammu ngun. O tagi leydi ndin, o waɗi nde newen ɗum fof, o cippinen ka leydi ɗo, tawa ko fi en fiju. Fi en waɗu sama kala, mbum mbaawi geren ko faala ɗen. Abadan. Mo jogi hadaf, mo jogi garad, mo jogi faandaare, objectif, ko honɗum o moƴƴinani o aduna, o addi en ɗo. Ko ɗum waɗi neɗɗo no foti lanndaade hoore mum, ko honɗum addimmi ka hoore leydi ɗo? Ɓay mi iway ɗo, ko honto mi fokkiti? Ɓay mi yahay nokku goo ton, ko honɗum woni ton? Yo neɗɗo o, neɗɗo lanndo ɗum hoore mum, o eto o jaabo, o heɓa jaabawol ngol ɗo, ado laawaade. Allahu subhanahu wa ta'ala o wi, "Men tagiraali asama'uji ɗin e leyɗeele ɗen fijindaaru." E ko woni hakkunde majji o, fijindaaru. Imma menen men fija, men waɗ ɗum tun hara ko sama kala. Ma men waɗ ɗum ɗo fop, men adda on ɗo tawa ko fi on fiju. O woya. "Ma khalaqana abathan wa lam yatrukuna sudan." O tagiraali en fijindaaru, o tertaaki en kadi ni nalaniiɓe, ɓe fawaaka hay fus, mo ɓe yo ger ko faala wa dammol ceeɗu. Bal hunaka takalif, no woodi ko fawi en. O waɗani en bus, ko no woodi ko landi en goy. No woodi ko landi en ko haanɗen waɗande mo. Rewgol mo kanko tun, hara en wattidaali mo e hay fus. Ko ɗum o landi en. Si en waɗi ɗum, himo eɓɓani en kadi marani en maraari kelɗundi. O wi, "Ma khalaqnahuma," men tagiraali ɗiɗo ɗiɗi, "illa bil haqqi," sina fii goonga. Maana goonga kam fii tawhid. Fii yo ɗiɗo wonu wasila, wona jokkorgal, wona dalil, ko andiren wonde Allah ko o gooto. Allah no dolni, Allah no ñeeñi, Allah ko muuyoowo. Ko moƴƴini ɗum ɗo fof, o no jogii doole. Tabintinnanen mo, wootinɗingol mo ngol. Ko sabu ɗum o tagiri ɗi. "Walakinna aktharahum la ya'lamun." O wi kono ko ɓuri heewde e maɓɓe, kamɓe jiyaaɓe ɓen, Ko ɓuri heewde e maɓɓe ɓe annda. Buy ko ñembugol tun, ko fina tawa jokka. Ko on tigi tawi muhiitu mum on, muhiit, mujtama mum on ɓe wondi ɓen. Ko tawi ɓen no jokki ko, ko heewi kon, ko ɗum on tigi jokkata. Ko ɗum waɗi, yimɓe tawhiidi ɓen ɓe innay, "Alayka bil jadda, wala yaghurrannaka kathratul halikin." O wi, "Eto nanga laawol feewungol ngol, tabutungol ngol, goongawol ngol, wota ɗayne ɗuuɗugol halkotooɓe." Sabu Alqur'aana ko heewi ka wi ko ɓuri ɗuuɗude wo, haray ko ko ŋiña woni yeeso. "Walakinna aktharahum la ya'lamun. Wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillahi." Sa ɗoftike ɓurɓe ɗuuɗude ɓen wonɓe ka hoore leydi ɗo, ɓe majjinte laawol Allah ngol. Idan, eto tawa ko haani wonde e mum kon wonɗa, hay si ɓe jokkuɓe ɗum ɓen ɓe ɗuuɗa. Ibn Mas'ud mo jogi konngol ngol o lolliri, o wi ko goonga woni jama. Sa en no wiye jama, o wi ko goonga, hay si jokkuɗo on ko gooto. Hay si jokkuɗo goonga on ko gooto, ko kanko woni jama. Ko deeli ɗuuɗi wo, sa wesi fof ruuyay, nafata e hunde. Sa waɗi ɗo haɓɓere, ko nde njandi wo si ko dola, ko fo dola tun. A waɗi ɗo fo ɗo, a haɓɓi ɗo, haa waɗi keesu wi tew. Sa naɓi ɗum ɗon, hunde ko naftorta ala. Si tawi ko kaydiwol gootol woni ton, hay si ko $1, si tawi ko goongawol, wooday ko ngol nafuma. O wi ɗo ko ɓuri heewude e yimɓe ɓen ɓe annda ko fii honɗum Allah tagiri asama on e leydi ndi e ko woni hakkunde mum kon. O addi en ka hoore leydi ɗo, o aawi en ɗo, o waɗanen ɗi neemaaji ɗo. Buy annda. No ñaama tun, no yara, no sikka ko hiirata weeta ko ɗum, ko ni tun, ko naturel. No woodi, ko woodi ko fii honɗum. Sa anndaali noon taho ko fii honɗum taganaɗa, fayda karahan waɗirta ko taganaɗa kon fii muɗum. Aɗa aynitoto. O wi, "Inna yawmal fasli," tabiti wonde ñalorma darngal, ñande sendindirgol ngol, fasala ko eeƴindirgol, ko feccindirgol, ko suɓindirgol. Ɓee ɗo yaara ɗa, ɓee ɗo yaara ɗa. Al faslu, ɗon kadi, ani ko sendindirgol hakkunde goonga e fenaande, hakkunde tooñuɗo e tooñaaɗo. Nden ñande, seeday. Ka aduna ga, piiji buy no jiiɓondiri, ronka anndeede binde e hoore binde. Binde calɗe anndiraaka. Jiɓaama, ene ko ni, ka ko ni, no gasa, woɓɓe no, naano, ko ni. Kono ñande darngal, ɗon kam feeñay, seeda. Ga hayta piiji ɗin seeda, goɗɗi goo, ko watta haa ɗi jilla kon no ɗuuɗi, jiiɓondira. Sabuuji ɗin no waɗa haa jillondira. Gonngel ngel jonnegol goɗɗum no waɗa haa gasaynooɓe jittindirde, senndindira, seɗa senndindira, guɓe e conndi, ɓen henndo goɗɗum ɓe ukkinira fof. Kono yawmal qiyama ɓay ngeenaari alaa ton. Sabu alaa ton few. Allah subhanahu wa ta'ala kanko woni ñaawoowo on. O wi'i, "La zulma al yawma", hannde tooñe alaa. Hino sikeeli ko peesirtee ko. Ey no malaa'ikaaɓe yurmeende ɓen no dari ɗo, no habbi, e ɓe Allah moƴƴi e muɗum, wannooɓe moƴƴere ɓen, ɓe Allah yurma, neeminteeɓe ɓen, Allah waɗen e maɓɓe, ɓen ɗon no habbi, ƴetta ɓen ɗon neeminoya, naɓɓe ka aljanna. Ey no malaa'ikatul adhab, aljabbaaruna ɓen kadi no habbi ɗo, bandiiji ɗin ko ɓe hendooɓe ɗumanno. Tooñe alaa. Ko wannoɗaa kon, a hettay. "Man amila salihan fali nafsihi, wa man asa'a fa alayha, wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid." O wi, "Inna yawmal fasli", tabiti wonde ñalorma sendindirgol ngol, ɗum ko ñalorma darngal, miqatuhum, ko ɗon woni waɓutu maɓɓe on, ko ɗon woni rendez-vous maɓɓe on, ajma'ina, kamɓe fop. Ko wona yeddirede ga, ɓe menen jokki gonga, on jokka gonga, ko menen, na onon, ko menen. Rendez-vous on ko ɗon. Miqat, no wona miqat zamani wa makani. Ka happa ɗon wiyete ko ɗo hunde kaari watte. Ɗum ko miqat. Woni miqat makani, nokku nden. Ko e ndu lewru ɗo hunde kaari watte. Woni miqat zamani. Ko ɗum hajju ngun jogi al miqat, al mawaqit, al zamaniya wal makaniya. Hajju ngun no mari nokkuli ka waɗete ɗon, no mari kadi zamanu fewndu ka watte ɗon. En mawaqit ka fuɗɗete anniyede ɗon fi hajju ngun. Ɗe gandi Dhul Hulayfa no ɗon, Al Juhfa no ɗon, Yalamlam no ɗon, e Qarnu Manazil no ɗon, Dhatu Irqin no ɗon. Ko ɗiɗo ɓe harminte ɓe inna al mawaqit al makaniya. Amma zamanu on, ko ɓorde ñande go'o juldandu ha tele 10 donkin, woɓɓe inni 13, woɓɓe inni donkin fuu. Ko ɗiɗo woni mawaqit zamaniya, woni fi hajju ngu. Wi ɗo noon, rendez-vous ka fottoyte ɗon, e fewndo ka fottete ɗon, ko ñande darngal ngal. Ɗon woni miqat zamani wa makani. Fof tummodire nokku ngotu, ene arasat, arasatul qiyama. Teren ka darngal ngal daroto ɗon. Zaman on wiyete yawmul qiyama, ñalorma mo darngal ngal daroto on e mum. O wi ko ɗon woni rendez-vous maɓɓe on, ko ɗon gonga e fenande sendondirta tigi, tigi, tigi on. O sifi noon ngal ñallal, o addi badal, o wi, "Yawma la yughni mawlan an mawlan." Ñande tawata duñanta, duncanta mawlan an mawlan. Mawla no fira piiji bus, no fira ɓiɗɗo bappa ma, inna hadha mawlan. Ɓiɗɗo bappa ko mawla no wi'e. Allahu subhanahu wa ta'ala no wi'e mawla, kono na kanko woni ko faanda ɗo. Rinɗinɗo no wi'e mawla. Rinɗinaɗo on tigi no wi'e mawla. Hadha mawlana. Joni si miɗo yette sojo min na, "Hadha mawlana." Kankani mo wawi wiide mawlana. An-Nasir, Al-Mu'in. Eh? Faabotoɗo ma kadi tawa kala ka wi penwo o ara wina, "He, ko on ɗum?" O ko menen on. Memmo de. Tawa ka wi penwo kan, "Awa hara, ɓe arani men kadi, ara, awa fewndike kadi." On kadi no wiye mawla. Bi maana nden ñande, la yughni, nafata mawlan, giɗo, ma ɓattondiraɗo, siɗɗo, darantoɗo num bambana, an mawlan gaay ma o bambanayno on, ma siɗɗo makko on, ma mo o wallayno on, shay'an hay hunde. La yughni, aghna yughni, duncata, duñanta, nafata, wawana hay fus. Nde ñande hay gooto wawana goɗɗo goo hay fus. Wala hum yunsaruna, ɓe wona kadi walleteɓe jingane, bambane. Ɓeɗo toñoɓe mayduɓe e o toñe ɗo, mayduɓe e shirku, mayduɓe e keferagal, mayduɓe e toñeji. Illa man rahima Allah. Lakin man rahima Allahu yansuruhu. Imma yansuruhu bi nafsihi wa bi rahmatihi, aw yansuruhu bi idni shafa'ati shafi'ina lahu. Kono mo Allah yurma on, on ɗon heɓay ballo. On ɗon heɓay ko duñana ɗum, ko duncana ɗum. Imma Allah subhanahu wa ta'ala kañum tigi e moƴƴere mum, e yurmede mum nden tigi yurmina mo inna gasi. Ɗo ya bonni ha kono yahu ka aljanna mi yurmama ma. Ma ɗum o newnana goɗɗo goo tefowo, o inna an tefan o ɗo. Kono hoolorgol tun wonde awa kañum no jogii wallooɓe, kañum no jogii gorol, no jogii tedduɓe, no jogii ɗum ɗo e ɗum ɗo, mayda e keeferaagal ma shirku ma tooñe, ɓee ɗo goɗɗo waawata waɗande o yaha huunde. Kono mo Allah yurmini on kanko, pellet, nden ñande o yi'a yurmeende Allah nden. No wiirɗen non, imma Allah yurmina mo kañum tun, ma o yurmina mo, o rewna yurmeende nden e goɗɗo goo, on tefana mo. Innahu, no kanko Allah, huwal azizu, kanko woni tedduɗo, maana waawɗo, jogiiɗo teddungal, doole, waawɗo yottaade mo o faala yottaade. Al Aziz, tukulooɓe wiyata kaɗiiɗo. Maana waawɗo defandude hoore muɗum, tawa goɗɗo waawataa waɗde ɗum hay fus, no waawi yottaade haa Muusa. Al Izza. Arrahimu, yurmeteeɗo. Ko ɗum ɗo, ko kanko mo jogii ɗi sifaaji ɗo. Hay si o okkii ɗi goɗɗo, kono ko yimɓe ɓen kon kañum no mari limite. Enen ko mareten doole. Wonen wi'en kaho ɓuri kaari alaa, no woodi ka hatti. Si woɓɓe goo aroyi, tawa no senngude on tigi, on ɗo on tigi wi'ay, "A excellence, on accana lan hakke." Kono kanko ko makko, kanko Allah ko mutlaq. Si innama ko yurmeteeɗo, ko yurmeende alaa ka hatti. Si innama ko jon doole, ko doole ɗe alaa ka hatti. Ɗum ɗo ko kanko jogii ko woni ko hara ko mutlaq, alaa qaydu. Enen ko kala ko enen fii men on fop no mari limite. Si ko jawdi marɗa, limite no woodi. Si ko teddungal, si ko laamu, si ko cellal, si ko marɗen kon fop enen limite no woodi. Kono kanko Allah subhanahu wa taala, telen ka timmal, ka moƴƴere, ka yurmeende, ɗum ɗo fof kanko ko mutlaq, alaa ka hatti. O inna shajarata zaqqumi, tabiti wonde ngal leggal wi'eteengal zaqqum, ko leggal e leɗɗe haaɗuɗe ɓiɓɓe muɗum. Wi'aama ko leggal wongal ka yiite, ko ka yiite ngal fuɗata. Ɓiɓɓe maggal ɗon no wayi wa ko e seytaane no Allah sifori non. Ana ru'usu shayatin. Sabu an goɗɗo no wayi ngal de inna ko honno leggal fuɗirta e yiite. Allah fuɗinɗo leggal ngal ka ndiyan, o wata fuɗirde ngal ka yiite. O wawi fuɗirde ngal ka yiite de. Allah kanko alaa ko o ronki. En yi volcan, yiite no yalta e nder ndiyan. Tawa ndiyan ɗan wata ɗanninde. Ka. Jooni enen yiite nge huɓɓeten nga, ngen nga, si tawi a addi ndiyan a yibbi, nge ɗaanoto. Kono Allah no yaltina volcan, al burkan, yalta ka nder maayo, waɗa suluuru yalta ni, waɗa loyngol haa dow. Tan Allah alaa ko ronki. O wi ngal leggal ɗo, ta'amul athimi, ko ñaametee bakkon ɗin ɗo, ñaametee bomɓe ɓen, bandiiɓe ɓen. Ngal ɗo ko noone feere e lette. Allah subhanahu wa ta'ala ko lettirta yimɓe yiite ɓen, yo Allah dandu en. Torki Allah, Allah ɗum haray en nanu tun, hara ta en yi'u few yiite ngen. No waɗi nooneeji, nooneeji, goɗɗum ko ñaameteeji mettuɗi, goɗɗum ko yarnugol ɓe ko wuli, goɗɗum ko naɓugol ɓe e curki, nokkeeli goo ko sokkoygol ɓe ka ɓitti, hiɓe naɓe kadi ka ɓunni e jaangol, tawa no nees no ɗuuɗi haa feƴƴiti. Ɗum fof ko yaggingol ɓe. O ñaametee ɗo, nde wonnoo, yani, ɓe aljaza'u min jinsil amal, kono golle wayi wo ko noon joddi ndi kadi wata. Ɓaawo ɓe ñaamiino ko ɓe faalaa, ko harmi. Ɓe ñaami ɓe e tooñe, jawle yimɓe, haqqeeji yimɓe. Ko ɗum ɓe ñaamunoo, ɓe hebbini deedi maɓɓe ɗin. Allah ñamminoo ɓe ko haaɗi, ko metti, ko luuɓi, ko ñaaɗi, ko tawata si hewti ka deedi, ko kañum e teteki ɗin fof taw yuppoto to. Abu Jahali ɓaawo o nani o aya ɗo no jange, o inni, "Ah, Muhammad yuhaddiduna bi shajaratin. Yuqal laha zaqqum. Az-zaqqum innama huwa tharid bizubd wa at-tamr." O wi Muhammad no kambirana en, hulɓina en ɗo wo leggal wiyetengal zaqqum. Onon annda ko wiyete zaqqum? Hey, zaqqum ko sauce, ko bouillon, jillidire toon e zubda, waɗe tamaro. Ko ɗum wiyete zaqqum, onon on annda. Allah sifi noon wonde he o zaqqum o faanuɗa to, wona o ɗo wona e sifede ka Alqur'ana ɗo. O wi oɗo zaqqum kal muhli. No wawi wano kaynan. Muhul sila. Sila sino tafede, honcinte taw. Waɗete yiite, honcine ha wonta ndiyam. Ko noon hay si ko kanŋe tafete, ma o kalsi tafeteɗo, si a keɓɓen, ɓe waɗay ɗum taw nokku, ɓe agga e hoore yiite, ha wonta mbollan. Muhul ko mbollan, ɓe inni ko mbollan nuhas. Nuhas ko sila. Mbollan sila. Wata kala noon ko hoyna ha ko wonno ko fendi ɗum. Waɗa yiite ha honci, wonti mbollan, wiyete ko muhul. Muhul no fira kadi, si tawi neɗɗo woni ka gabru makko, o ñoli wonti ko yaltata e makko, mbordi e ƴiiƴam fof ila, ɗum kadi ko muhul wiyete. Kono ko faanda ɗo, ko mbollan, ko honcina, ko fendino, honcina wonti mbollan. O wi yaghli, ko qira ani, oɗo, Ibnu Kathir e Hafs, ɓe jangi kamɓe yaghli. Hamlan ala ta'am. Ta'am yaghli. Luttuɓe jangiri taghli. Hamlan ala shajarati. Ash-shajaratu taghli. Ko qira, ɗi fof qira sab'iyya. Yaghli fil butuni, no fata ka nder deedi. Ghala, al ghalayan, ko fatugol, no fata ha poƴƴa ka nder deedi maɓɓe. Mi mana si ɓe ñaami ɗe dinɗe ɗo, hewti ka reedu, honcay wonta mbollan, hara no fata, gal, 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 no wawi waɗa e wurere. La ilaha illallah. Ɗo, ɗum ɗo ittata heege. O wi ka ghalyil hamimi, wano wulɗan, ndiyam wulɗan kati kati no ɗam fatirta noon. So tawi ndiyam waɗama e wurere, woni degré, on heɓi 100 e goɗɗum degré. No ɗum fatirta ɗon noon, gol, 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 gol. Ko noon si ɓe ñaami ɗum ɗo, ko noon watta ka reedu maɓɓe. La ilaha illa, yo Allah dandu en ɗum ɗo. Idan Abu Jahali, wona zaqqum mo annduɗa to on, wona on ɓe ñaamoyta dey ka yiite. Allah subhanahu wa ta'ala yamira malaika ɓen ɓe inna, "Khuduhu", nangemo. To ban ɗo ɓe inni ko Abu Jahali. Ko kanko wona e wolande ɗo. Ɓe wi sabu cippagol ɗe ayeje ɗo, ñande go Abu Jahali e Nelaɗo fotti, Nelaɗo maaki, "Inna Allaha amarani an aqra alayka, awla laka fa awla, thumma awla laka fa awla." O wi, "Allah yamirina yomi jangu e hoore ma, yomi yeeto ma, wonde halkaare wodanima, halkaare wodanima." O inni, "Atuhaddiduni bi rabbika? Wallahi la anta wala rabbuka yastati an yughni anni shay'an. Fa innahu la yujadu fi hadha alwadi," yani fi Makka, "akram minni. Wallahi, an e Allah ma on, hay hunde ko wawan ɗum mi ala. Fus. Sabu na ko woni ɗo kon e nde miside ɗo. Ko hoɗi ɗo kon fop, ala tedduɗo hewtimi. Ɗo Alqur'an sifoy ɗo ñande o nangoyte ko honno o wa'oyta. Allahu subhanahu wa ta'ala yamira malaika ɓe inna, "Khuduhu", nangemo, "fa'tiluhu", wippitemo, pooɗemo. I'talahu, ay jazabahu bi talabibi, nangol poña mo ni wippita ɗo. Sa nangi ɗo, ay jazabahu bi talabibihi. No jangira fa'tiluhu, no jangira fa'tuluhu, fa'tuluhu. Qira'a sabiyya ɗi fof ɗi selli. Nange mo guuson wippiton mo ila sawa'il jahimi, naɓon mo haa ka hakkunde yiite jahim. Tumbere ton, wona ka sera. On tumaati so naɓi mo ka tumbere yiite jahim, summa subbu, refti wancinon, yuppon, fawqa ra'si, ka sengo dow hoore makko, min azabil hamimi, immorde e lette ngulɗan. Naɓe mo haa ka hakkunde yiite jahannama, hibbon ndiyam ngulɗan e hoore makko. So waɗi ɗum, inno mo zuq, metto, meeɗu. Innaka no an, antal azizul karimu, ko an woni tedduɗo on, an woni kaɗiɗo, an woni tedduɗo. Excellence, awa wone ɗon. Woɓɓe wi ɗo ko konngol, sa faalama awmade goɗɗo, a wowla axe ko wondi kon. Andi yimɓe Shu'aib ɓen kon no ɓe wi noon, "Innaka la antal halimu rashid." "A salatuka ta'muruka?" Ko julde ma nden, ko diina ma kan yamirma nde men accata ko ben am, babiraɓe men rewayno kon. E ma men waɗa e jawle amen kadi ko men faala. Joni a watti ukkude hunduko ma kadi hay ka jawle amen. "Innaka antal azizul, innaka antal halimu rashid. Innaka la antal halimu rashid." Aw, an non, he ko an woni muññiɗo, ko an woni fewuɗo. Mi mana, anta safihul jahil. Ko ɗum woni ko ɓe faandi. Anta safihu, an woni njofojo mo anda e hunde. Kono ɓe addirngol konngol da. Joni, ara, joni goɗɗo e dundarankoɓe, lamɓe dundarankoɓe, ƴetta mo ɓe faalaka, ƴetta mo naɓa ko kaso, utta kaso ngo inna, "Awa, ko tooli mon ɗo, bisimilla, bisimilla, weere." Fiyo mettu mo tun, taban e leydi ngo. Ko ɗum goɗɗo wanno, tawi ko ministre jo, halfinaɗo fi sécurité on. O nangi noon goɗɗo go, ɓe feppondira e laamu makko ngu. O naɓi mo o sokoyi, kaso bongo. O ari noon fi jalgol mo, waɗa mo awamu. O ari tawi o yano ka ɓaawo janɗe toon. O inni, "Ya Cheikh, udu Allah li." O ari waɗi mo warne, "Ya Cheikh, udu Allah li." "Cheikh, du'ano lam." Na awamu no? O wi, "Ana sa afal." O wi, "Allahumma anta Allahu la ilaha illa anta subhanaka." O manti ɗon Allah, o jarni ha, Allah ha. O inni, "Allahumma anzil alayhi da'an wa maradan yatamanna ma'ahu al-mauta wa la yajiduhu." Allah cippin e makko nawnare, albala'u, ha o yelo mayde, o ronka heɓde mayde nde. "Ma marra illa ayyamun fa marida hatta bada'a yadu Allahumma amitni." Allah waranno. Nday o hewtal taw. Be lettoɗa. Allah jaɓi du'a on, a sikkay kural fellangal ɗon e ɗon, ngal hewti. "Atahza'u bid-du'a'i wa tazdarihi, wa la tadri bima fa'ala ad-du'a'u. Sihamul layli la tukhti, walakin laha amadun, wa lil amadi inqida'u." Ngal ɗo ko jaasingol, ɓay o wi'ino ko kanko ɓuri teddude yimɓe ɓen wonɓe Makka ɓen fow. Ɓe inni, "Awa metto non, ko an woni tedduɗo on. Hein? Ko an woni kohojo on, ko an woni tedduɗo on. Bismillah." "Inna hadha ma kuntum bihi tamtarun." Ko ɗum ɗo wonno ɗon hiɗon sikkito, imtara, almira, wal mirya, wal imtira, wal mumara, kulluha ashakku, hein? Shakku wa taraddudu wa dhann. Sikkitagol. Antum fi miryatin min hadha? Limadha tumarun? Honɗum wonɗon e yeddondirde, dukude, sikkitagol? Ko ɗum wonɗon e dukude fii mum, innon alaa. Nelaaɗo on inna no woodi, wi'on non, non ɗum alaa. Hiɗon sikkiti, hiɗon yeddondira e fii muɗum. Tumaruna bi hadha, wal ana tarawnahu ra'yal ayn. Hari ɗo yedda, jooni non a wayno. Asihrun hadha? Am antum la tubsiruna? Ko mbileyagal ni on hoyɗay woni. Gite mon wayla, ka on reena. Ne ko kañum tigi ni. Allah dandu en tawde ko deññande on tigi gomɗinta. Ɓay pellet be on tigi hoolo o gomɗina. Ko imma ga ma to. Si ko toon nafoyta, awa ko ɗum ɗo hino yiite ngen, o yi mette yiite ngen noon meeɗe, meeɗugol ngol ɗo, ko hendagol e lette yiite ɗen. Ɗo, page Abu Jahali e waaɓe no o wa'i, page o ñobbaama taw. Ɗo woni fen on, ɓe naati ka yiite, si faama no ɓe lettirte toon, haa ɗi konnguɗi ɓe wiyetee ɗo, malaika ɓe yeetooɓe ɗum ɗon, awa, ɓayari a teddi, awa jooni, awa metto noon teddungal ngal, ko a tedduɗo, bisimilla. O udditi page goɗɗo goo, nani caméra on fewtiri senngo goo, kadi ka moƴƴuɓe ɓen to, ka neeminotooɓe ngal lawaɗo en e ɓen ɗon. O wi, "Innal muttaqina", tabiti wonde hulooɓe Allah ɓen. Al muttaqina, at taqwa, kulol Allah. Ko waɗugol ko Allah yamiri ɗum kon, acca ko Allah haɗi ɗum kon, waɗira no Allah yamiri non. Ɓee ɗo hulooɓe Allah, fi maqamin, hiɓe e darorgal aminin, hooliingal. Tabanno ka qira'ati dhug innaka, ko ɗum woni qira'atu al-amma, qira'atu jumhur. Kono Kisa'i kañum no janngiri dhug annaka. Kanko tun o weddiri ɗum dhug annaka. No jogii ta'wilaatji ko honno si ko innaka e si ko annaka, ko honɗum woni maana on, fayda serta buy. O wi ɓe hulooɓe Allah ɗo fi maqamin amin. No janngira ni qira'a sab'iyya maqam bi fathil mimi. No janngira innal muttaqina fi muqamin amin. Muqam bi dammil mim. Al maqam wal muqam fayda ko ma'ana gooto. Yutlaqu bi ma'na al mawdi alladhi yuqimu fihi wa yutlaqu ala al iqama, ala al masdar. Imma wonunde nden, ka on tigi wonata ɗon, ma ɗum wonugol ngol. Ɓe hulooɓe Allah, hiɓe e wonirde holniinde, wonirde ka wonaa ɗon, ka weeraa ɗon, ka hoɗaa ɗon. Ma ɗum, ɓe hulooɓe Allah, hiɓe woni, ɗum ko wonugol. Hiɓe woni e hoolaare. Maanaa ko gooto, imma ko nokkuure nden, maa ko wonugol ka nokkuure ɗon, wonugol ngol. Ndi ka wonetee ɗon e wonugol ngol, ka bee ko maanaa gooto, kono ɗum ɗa wontaa e ɓaawo ɗum ɗa. A wonataa e ɓaawo ka wonee, si ko wonee kadi heɓi ko heɓaaki ko wona, haray kadi fayntimmaali. Amin, koko ka hoolaa. Nokkuure ka ɓe woni ɗon, ko nokkuure holniinde. Ko honno hoolaa ɗo? Yani, aminun min al afati wal balaya wal masaib wal mutaqallibati wal hawadith wal mutaghayyirat. Nde nokkuure nde ɓee ɗo woni e muɗum, no hoolaa, arata ɗon few ko wi'etee musiba. Tana, albala'u, metteeɗe, sonja, lette, lanni, ala, maapaare, ala ton few, hiɓe hooli ɗum. Nayewu tawataaɓe ɗon, nawnaare tawataaɓe ɗon, sonja e ɓitteende, e gere e sonko, fop ala fuunde ko woni ɗon sina ɓuttu e neweende e teddungal. Allahu akbar. Yo Allah ɓay hiɗa waawi. Allah naado e men ɗo. Hiɓe ɗon fi jannatin e nder aljannaaji. Wa uyunin e ɓulli. Ko ilata? Ndiyan laaɓuɗan pos. Njuuri, lewñudi, ɓiraaɗan e kosam muɗum, beere, ndesulinta. Kala ko on tigi faala, hino ila ɗon, ko ya ar ƴooga haa ka faalaɗaa, yara haa mbarannoɗaa. Na wiigol ko e bouteille woni, ko casier, awa lanni, awa ka magasin to ndaare kon jelu few lutti ton, ko yo ilu ara ƴooga haa ka faalaɗaa o. Watti ɗon, yalbasuuna, hiɓe ɓorno ton kadi min sundusin, immorde e diibaajuuji conci ɗewluɗi. Sundus ko noone e bagi mo tekka, ɓe inna ko libasu as-sayf, ɓornateeri ceeɗu fewndo ka wuli, ko sundus ɓe ɓornoto. Wa istabraq, fayin ko diibaaji kon ko ghalid, ko conci tekkuɗi, conci fewndo jaangol, conci dabbunde. Ɗi fof ko ɓe inna ko diibaaji. Hada diibajun khafif, raqiq, wa hada diibajun ghalid. Ɗum woni istabraq on. He ɓorno conci ɗi nooneeji ɗo, mutaqabilina, heɓe fewtondiri. Tawa no jeya e neemaaji heɓugol conci, e conci jogiiɗi valeur. Conci ittayɗi jaangol fewndo jaangol, conci ɗi wulataa haa fewndo nguleendi ka. Wallahi, si tawi neɗɗo, yimɓe ɓen no moƴƴinande hoore mum conci tawata, ɓe ine ko thawb shitawi, ɓe ine thawb sayfi, ko concol fii dabbunde fewndo jaangol bifi, e conci ceeɗu fewndo ka wuli ɗon. Tawa ka be no jogii noone muɗum, yimɓe no waɗande ɗum hoore mum, tawa ko efficace, no laaɓa, no moƴƴi. Allah subhanahu wa ta'ala taguɗo yimɓe, kanko o ronkay ɗum waɗangol ɗum yiɓɓe makko ɓen, tedduɓe makko ɓen, hoɓɓe makko ɓen, o woye. Mutaqabilina, hiɓe fewtondiri. Ay, la yara ba'duhum qafa ba'din. Wonɓe ka aljanna ɓen, gooto yiyata hoƴƴude oya. Ɓe fewtondiri. Innama yaduru alayhim majalisuhum. Ka ɓe jooɗi ɗon ko ɗon yiltondirta. No kamɓe yahata. Ay, mata ko yahana goɗɗum. Ko faalɗa o aray ka wonɗa ɗon. Hay huunde alaa ton ko tawata a miijoto ko honno mi hendorta ɗum ɗo. Miɗo faala ɗum ɗo, kono ko honno ɗum heɓorta. On yahay ɗo, so on yahi ɗo, on lumboyi ɗo, on ƴawoyi ɗo, on cippoyke ɗo, on yahay, on gasa, on heɓoyay ton. Ɗum alaa ka aljanna. Few. Kadhalika ko ni kadi, wa zawwajnahum, min resri ɓe kadi, bi hurin, sonnaaɓe daneeɓe labaaɓe. Hur al hawra. Hur ko jam'u. Mufrad on ko al hawra'u. Ain ko jam'u. Mufrad on ko ayna. Al ayna ko debbo njanɗa giteejo. No jeyaa e ko yaltintinta ŋari njanɗugol yitere. Tentini ka sonnaaɓe. Si tawi yitere nden no njanɗi, sonndu ɓaleeru ndun no ɓawli mik, ko rawni kon no rawni pen, haray ŋari fuɗɗike yaltutude. Men resina ɓe ɓe sonnaaɓe siforɓe ni, sonnaaɓe jogiiɓe ŋari rawnuɓe kadi, na ɓaleeɓe de. Ko ɗum waɗi ko ɓuri heewde ken worɓe ɓen ɓeyɗi sonna ko rawni kon. Ɗum waɗi sonnaaɓe fof wayra jooni wonti daneeɓe. A wayrano o ko sonnaajo ɓaleejo, feƴƴoyaamo feƴƴo en. On nde o wonti arabuujo. Ay, sonnaaɓe ɓen, Allah faabo en. Faabooɓe kamɓe kadi. Kala ko sonnaajo tawata si waɗi ɗum ɗo worɓe ɓen faalete mo. Allah taw hara Allah no yiɗi ɗum. Sina ɗum, kara ronkata waɗirde. Hay si tawi hiɓe anndi on ɗon worɓe ɓen ɓe hemndataako mo. Kono no wela ɓe tun go anndugol ɓe wonde o gorko no faalaa ɓe. Hay si ɓe bondata. Kono hara ɗum no yoni. Ko ɗum waɗi ka coiffeuse, hiɓe neeɓa ɗon haa ndaarugol, moƴƴina ɗo, moƴƴina ɗo, moƴƴina ɗo, waɗa ɗo, wuja ɗo, fitta ɗo, fofa ɗo, ɗumanno ɗo, naɓira ɗo, nattira ɗo. Haa ɗum ɗon noon fof buumugol ɗum hara ɗum naayo yaltutu. Ɗum ko problème noon. Allah subhanahu wa taala ɓay mo anndi ko o waɗi kon hakkunde gorko e debbo, o waɗi kadi ka aljanna toon, On neema ɗon no jeya e neemaaji ɗin. Ka aduna ga heɓugol sonnaajo moƴƴo. Laami sallallahu alaihi wasallam maaki, "Ad-dunya mata'un, wa khayru mata'iha al-mar'atu salihatu." O wi aduna koko dakmitete, koko duncitorte, ko dakamme, ko dakmitete ɗum. Ko ɓuri moƴƴude e ko dakmitorte aduna ga kon, ko heɓugol sonnaajo moƴƴo. O sifi o sonnaajo moƴƴo, o maaki e hadisi goɗɗo goo, "Idha nazarta ilayha asarratka, wa idha amartaha ata'atka, wa idha ghibta anha hafizatka fi nafsiha wa fi malika." La ilaha illa Allah, ko remɓe sonnaaɓe ɗo, kono ha ma andarahunna fanɗi. O wi sonnaajo moƴƴo on tawata si a ndaari mo tun a weltoto. Ko ɓernde ma nden uddunoowo, ko waɗoɗa bokko bakka Madina ɗo, kote kote o, dire ga e embouteillage, a yi'ay mo tun ɗum ɗon fof yo sa yaha few. Ɓernde nden hen to, machallah, yejjita kala sunuuji ko heɓunoɗa. Si a yamirimo o waɗay, nawigol, "Hey, mi ronkani on ɗum nani. Hey, mi gaynanta on, ono, a ko ono kano, on wat, ɗum ɓattaki on, on wata ƴettugol." Sonnaaɓe an no heewi, a yehi to yahu nani, he, o woye, ɗum ɗon non, ɗum ɗon non, min ɗum ɗon, o. Denna bo koto an kadi, inno mi yahata, awa mi yiyay. An no woodi ko nokkeeli goɗɗi fokkiti ko ɓuri moƴƴude. Fii wota yimɓe fof anndu, si a yamiri o watta, ko ya faami wonde ko anndi nani mo. O wi si a yamiri mo, o waɗay. Ɓuri mettude fii kon, o wi si a alaa ɗon, a wirnike, a yahi, o hiwante, ndaar, o wi hafizatka. O hiwante hoore makko. Facebook alaa ɗon. Ɗum fewndo ko Facebook alaa no gasa ɗum hara. O hiwante hoore makko. O hiwane jawdi ma ni kam, nawi kon Allah walli lan. Ɓe alaa ɗo. Ɗum ɗo, ɓe yejjutu, ɓe acci ɗum ɗo ɗo, si Allah jaɓi. Allahu musta'an. Wallahi, kono no woodi sonnaaɓe moƴƴuɓe. Tawa ɓe miijata ko fii gorko goɗɗo few. Ɓe annda gorko goɗɗo goo, ɓe haajaka e gorko goɗɗo goo, ɓe dakodirta ko e haala gorko goɗɗo goo, naafiru kan ko feƴƴi ɗon. Moodi maɓɓe woni ɗon alaa ɗon. Awde Allah ni yewata, no woodi, kono ɗuuɗa fewndo o zamanu men ɗo. Fewndo Facebook, muskila. Naam, ka aljanna, Allah subhanahu wa ta'ala, o waɗani ɗo yiɓɓe makko ɓen, o waɗani ɓe sonnaaɓe. O sifii ɓe ɗo, huur, hawra, wal ayna, labaaɓe, njanɗa giteeɓe. Hiɓe sifi ɓe inni hakken ko ɓe jalbi, ko ɓe henti, ko ɓe rawni, fayda haray, hay so yari ndiyan haɗa reno ndiyan a yarata non. Transparence. Henti fen. Wona ko niɓɓiti tawa, yani, hino tuundi, hino ƴundi, hino ɗum ɗo, hino ɗum ɗa. Allah okkora en ɓen hara ko busti non kadi. No andirɗen non, worɓe ɓen heɓoyay dakamme e naftorgol e ɓen sonnaaɓe ɗon, ko non sonnaaɓe ɓen kadi Allah moƴƴinoyta ɓe worɓe maɓɓe, tawa, machallah, kamɓe kadi ko ɓe faalete, ko debbo faalete e gorko kon fof, tawa e moodi bo on no gayna. Ɓay no woodi rewɓe goo kadi sonjiiɓe, marɓe worɓe ŋermooɓe, worɓe yoora junngoɓe. Hay morti wiyata, "Sakko na, nanda wigol, ih, o gata few." Ko, yani, mahara besaaki, beɗɗa, mahara labaaka, mahara duncata haaju fayda ka danki. Kono kamɓe kadi ɗon, yo ɓe welto de, si on ti naati aljanna. Ko wiyete sunu kon, metto, a, ɗo hannde ɓernda no metti, ɗum alaa ton. Miɗo faala ɗon, mi ronku heɓude. Min, sago an nu naani nu, ɗum alaa ka aljanna. Eto ɗen tun, ɗum sonnaajo goo lan, o inni ene, ay, o wiyaama docteur, o worɓe heɓay sonnaaɓe buy. Fii ko hono no sonnaajo kan heɓata worɓe buy? Tawi ko, si tawi gorko o gooto o gaynanay mo ko, ɓe 100 gaynanay mo ko, ko no ɗaɓɓata buy? Yo neɗɗo on yo maapo, ko no naatirta aljanna. Kono no honno o wurita ka aljanna, o taɗo maapi mo few. Wallahi, sunu alaa ton fes. Allah naadu en ka aljanna. O wi, "Yad'una fiha," hiɓe nodda ka aljanna ton, "bi kulli fakihatin," kala ñaman muyeje, kala fruit. Fakiha ko fruit koko tettete ñaame, hara defaaka. Ɓenda ka leɗɗe tette ñaame. Aminina, hiɓe hooli ton kadi, gere ala, manifestation ji ala, bandi ala, ala ko maƴinta on tigi hay hunde. Ha ɗum ɗo, wallahi, ka aduna ɗo hara luttayno, no wodno ɓe tawata aduna on no welani ɗum. Tawata ka woni ɗon ma paaki ana fes, ko bandi ɗuuɗi wo, kono bandi hewtata ka woni ɗon kañum. Ko nana gerdama wo, fettiri to, fettiri to, to wuli, to curki waɗi, gaz fellama to ɗumanama kañum, ɗum hewtata ɗum few. Ko wiyete ɓuttu kon, ko jeeya e nemaji ɓurɗi mawnude. Ko ɗaɓɓete, ko dogante kon. Sabu na si ɓuttu ala, yejjutugol. O wi ɓe mettata ko to mayde fes. Illa al mawtata al ula, lakin oɗo illa bi mana ko istisna munqati. Kono non mayde aranere nden, nden non kamɓe mettino ke nde. Ay dhaquhu. Illa al mawtata al ula, ay dhaquha, sena mayde aranere nden. Nden ɗon le ɓe mettino ke nden ɗon lanni. Wa waqahum, dandiɓe, Allah subhanahu wa ta'ala dandiɓe adhab al jahimi, lette yite jahim. Ɓe daɗi lette yite jahim, hande kadi ɓe mayata few. E hoore o nema lintaɗo ɗo, lanni, gurdam VIP. Subhanallah, Allah waɗan en ɗum ɗo. Ɗum ɗo fadlan min rabbika, ko ɓural immorde e jeyɗo ma. Huwa tafaddala alayhim, ko Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴi e maɓɓe, waɗani ɓe ka moƴƴere mum, ka yurmede muɗum. Sabuna hay gooto naatata aljanna taw sabu golle makko ɗen tun. Laɗo maaki, hay gooto e meɗen naatata aljanna sabu golle mum ɗe. O wata gollude haa ɗon no yona coggu aljanna. Ɓe inni Nelaɗo, hay an? O wi, hay min, sina Allah murtinanmi e nder yurmede makko nde. Kono o wi o fadlan min rabbika, ko ɓural immorde jeyɗo ma. Dhalika, ɗum ɗo huwa al fawzul azim. Ko ɗum woni maral mawngal ngal. Harana o e fawzul azim joget mo deftu yette so ɓen no jogi ɗo wiyete ko ɓen fawjul ajim. Fawjul ajim, na fawjul ajim, al fawzul azim. Al fawz al azim. Taban du'aji wonde kun deftun ɓurɗi ɗuɗde ɗin. Ko hadisaji ɗi sella ƴetta e muɗum. Yughni an hadha hisnul muslim. Joni kun ɗon, tammo o jogo kun, acciten kun ɗon hisnul muslim ari. Hadisaji selluɗi tun woni ton. Du'aji moƴƴi, ko neɗɗo ha ton jini kon foppu ka aduna ɗo, e fi heɓugol lahara moƴƴo. No ka deftere ɗon, no raɓɓinɗinna hisnul muslim, o ñoggu e defte yaajude bus, o sorti ton, ko ɓuri sellude kon, o moɓani en ɗon. Tawi, yani, ko khafifu zad, no ko njooɓa welɗo naɓorde. O wi ɗum ɗo heɓugol ko wi'a ɗo ko, ko ɗum woni malal mawngal ngal, ɗum woni al hayatu saida, ngurdan wonduɗan e ɓuttu, wonduɗan e teddungal, naatugol ko aljanna. Ɗum woni malal mawngal, ɗum woni victoire mawɗo on. Victoire ɓurɗo mawnude on. Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Fa innama yassarnahu bi lisanika," andu ko men newnani nde Alqur'anare nden ka ɗengal maɗa, an Muhammad, "la'allahum," kono gasa kamɓe, "yatadhakkaruna," ɓe waajitoray. Min waɗiri nde Alqur'anare nde weli janngude, min waɗde kadi e ɗengal Arabu ɓen. Ko fii ɓe siɓɓe maɗa, ɓe Arabuɓe ɗo, no gasa ɓe jannga ɗum, ɓe waajitora. Ɓay, si ko Arabujo tigi annduɗo haala muɗum, si Alqur'an o janngi ɗum, o annday ko honno ɗum firi. No gasa ɗe saggirade mo ɗen ko seeɗa. Kono, ko heewi kon ɓattiɗo juulirde, ko ka safo sakkitingol o juulata. Ah, si tawi nema ɓattike ma ha fayda, a neminortamo. Ndaare tu. Ɓe nemaji ɓatti ɓen fof fayda, a taway hiɓe welsindi. Ko iwoɓe ka woɗɗi ɓen kañum no andi, ɓe doga ɓe ara. Ñande goo, goɗɗo inimmi, o men janngidata, o ini, "Toranan Allah, mi heɓa no mi hajjira." O ini, o hajjali ha joni. No men woni janngude. "Toranan Allah," ini, o woy, "Toranta ko ma Allah." Few, toranta ma Allah goɗɗum ngo, kono fiya hajju. Ko Madina ɗo jeyaɗa, huwa madani. Ko Madina o jeya. Kono fewndo hajju harani ko yeeyugol e piiji goɗɗi goo, ko ɗum ɓe jokki. Goɗɗo kadi tawi otan on no paani, o ƴetti mi ka Sharqiya ka men wonno ɗon, no seppo iw ka men wonno ɗon ara ka haram, kono no woɗɗi seeɗa. Tawi futuro noddinaama, ɓattike, ko hakko noddingol e daron ko 7 minutes. Mi ari noon ka taraw, mi tawi, mi ƴettu ɗon taxi, mi ƴetti ɗon goɗɗo, o inni honto yahata, min ko haram, mi juuloye woni. O inni mi naɓete fii Allah, miɗo yiɗi juulooɓe ka haram, o wi kono mi juulota ka haram goy. O inni woni ko ɓaɗi duuɓi ɗiɗo tippaali ka haram, mi juulugol. Yani neema sa ɓattike mo wonde, sa reenaaki a perday. Taban enen kadi no woodi neemaaji goɗɗi goo ɓattiiɗi e moƴƴi, kono tawa wallahi en alaa e gollitirde, en alaa e naftorde few. O wi, Arab ɗon Allah subhanahu wa ta'ala o wi ko men newnirani nde Alqur'aana nde ka ɗenngal ma, ko fii no gasa ɓe waajitora. Kono woɓɓe goo waajitoraali, woɓɓe goo non waajitori. Woɓɓe goo waajitori. Taban wi'ataake Arabu ɓen kamɓe ɓe jaɓaano. Ɓe fow. Ko woɓɓe goo wonno jaɓaano, ɓurɓe ɗuuɗude ɓen jaɓi. Ko goonga ɓe wonaa Arabu wallitike. Ɓay si en ndaari, wallifiiɓe defte hadis ɓen ɓurɓe ɗuuɗude wonaa Arabu. Imaamul Bukhari, Imam Tirmidhi, Nasa'i, Ibnu Maaja, ɓee ɗoo fof wonaa ɓe Arabu ɓe kala sa. Kono, si en ndaari wonnooɓe entourage Nelaaɗo ɓen, sahaaba ɓen, si en limi Arabu ɓe, ɓe wonaa Arabu ɓen, ko homɓe ɓuri ɗuuɗude? Ko Arabu ɓen. Ɗum no yeddetaako. Fii woɓɓe goo salike. No waɗi dari min, no Arabu ɓe, ɓe raɗno Nelaaɗo. Ɓe waɗi ɗum ɗo, ɓe waɗi ɗum ɗo. Tawi ko hombo kadi jaɓɓino Nelaaɗo. Gal maɓɓe ngal kontinay tun. No firirano. Foppu hino selli, ko Allah subhanahu wa ta'ala fodi Nelaaɗo yo habbo. Résultat aroyay. Ka aduna ga, e ka laakhara fu. Fow no selli, Nelaaɗo sallallahu ɓorde ko Badri ɓe fuɗɗi. Ka ɓe nanngonen ɗo premier guerre on ɗon, Allah okki Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam doole, fewndo ka sikkaano, ko ɓe yi'i ko ɓe sikkaano few. Ɓe yaltidi e aalaaji ko ɓe mari feere ɗon fof, e sukaaɓe maɓɓe jogiiɓe doole ɓen fof, wuluure, maara no manki seeɗa. Tawi Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, ɓe yaltidi ɓe wonaa sahaabaaɓe makko ɓen fof, ko seeɗaaɓe, 300 e seeɗa. Ko ɓe yaltani ko njula. Njula hawata, larta, ŋatata. Torki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah okkor en timmoode moƴƴere, o naada en o aljanna sifaaɗo ɗo. O danda en ɗe lette ɗe sifaaɗe dow ga. O waɗa en moƴƴuɓe, o waɗa en taalibaaɓe Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, ahlan docteur. Alhamdulillah. وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. E haray jama on acce hakke, darsu meɗen o timmi, wona darsu goo wonɗen wattude ɗo. Aadana Allahu, innugol kanko taalibi wonɗen e waɗde. Haray ko wattugol hakkille meɗen nden e huunde nde. Kono hay neɗɗo no hatonjini anndintineede e wondeeji goo kadi. Haray kalima mo woni waɗde ɗo on, ko laaɓungol en reedu, fuɗɗora hoore am, hewtina on nde huunde nde hakkille am ɗen arti e muɗum, e ko heyɗiti. Ko ɗum woni ɗum, haray ko en ɓeydu wattugol yiɗa e ɗi darsuuji ɗi wonɗen e janngude, ɗi karamokooɓe meɗen ɓe woni e janngude. Ɗo ko fanɗi o hay si ko gooto, tawata ko seedanaaɗo aalamiya, yaakitorteeɗo, yondinorteeɗo e mo fannu ɗon. Woni ko enen ɓe wona Arabu ɓen hakkundeeji meɗen, hay hakkunde meɗen e Arabu ɓen himo yoni ko yondinoree e mo fannu ɗon. Alhamdulillah, ɗum ko neema ko Allah okki en. Haray noon, Allah, si woni o okkii ma neema, on neema ɗon ko o lannditoytooɗo ma fii on neema. Allah wi'i, "Summa la tus'alunna yawma idin anin na'im." Neemaaji ɗin noon, wonaa ñaameteeɗi ɗin tun waɗee ka reedu e yareteeɗi ɗin, maa ɗi ɓorneteeɗi. Hara ɗi darsuuji ɗi wona ɗen e janneede, ko ɗii ɗoo woni neemaaji tigi tigi ɗin. Ɓaa ko ɗii ɗoo woni ko iwtirten ɓaawo muuɗum, jokken ɗon haa hewtoyen e ko wonɗen e ɗaɓɓude kon. Honɗum woni ɗum? Daɗugol lette Allah ɗen, heɓa yurmeende makko nden, heɓa polgal ngal, "Faman zuhziha anin naari wa udkhilal jannata faqad faz." Idan ɓe toro jamaa o fof, woni ko enen wonɓe ka juulirde ɗo ɓen, woni ko ndaarayɗo o vidéo ɗo, woni ko jeyaaɗo wonɗo nder Lagine ɗo, woni ko wonɗo yaasi. Mi toro jamaa o fof yo en eto watten yila moƴƴa ɓuri ni e ɗi darsuuji ɗi waɗen janneede. Miɗo tentina wattugol haqqille meɗen ɗen e muuɗum ɗi darsuuji Docteur Mamadou Wuri Bari. Ɓaa min ko kamɓe mi woni e yahude darsuuji muuɗum, hara ko hay si wonaa ñande o ñande, kono mi immanto mi yaha. Hara ko fii heɗagol darsu on addimmi, na rewa feƴƴa. Wonaa fii juulugol addimmi, ko fii darsu on tun woni ko addimmi. Ko mi waɗori ɗo woo, mi waɗor juulugol ngol. Mi ara mi juuli fii yo mi heɗor ɗon darsu on. Juulirde goo ko ɓurnoo mi ɓattaade ka mi wonto, kono mi acca nde mi ara ka ɓe woni jannude ɗon, fii yo mi heɗor darsu maɓɓe on. Idan ko ɗiɗo mi ɓuri anndude. Miɗo anndi noon karamokooɓe buy no ka leydi men ɗo, gaseteeɓe e mawɓe ɗo, hiɓe jeyaa e yeeso ɓen e ɓen ɗon. E fannuuji ɗi woni e jannude ɗin, ɗi fow e majji ko ɓe yondinorteeɓe e muuɗum. Mi ɗuuɗaa humpitagol ɗi fow. Kono telen ka tafsir ɗo, Allah no jarribori mi yurnagol defte seeɗaaje ka tafsir. Mi huɓindaaki ɗe, mi anndaa ko woni e majje fow. Kono ko ɗon mi ndaari seeɗa. Telen ɗon non, si woni Allah waɗii ma ndaaruɗo ɗon seeɗa, a heɗike ɗi darsuuji maɓɓe ɗo, a jiɓoto si tawii ɓe jannga defte tafsir ɗen fow, maa ɓe janngiino ɗe fow, ɓe hunnginoke ka darsu ɓe, ɓe fonta e ɗon fanɗi o 10, 15 si ɓe ara. Tan maɓɓe on yonataa fii ɗum. Ɓe watta fontude defte hay ɗiɗi fii argol janna en. En fow ɗen anndi ngurndan maɓɓe ɗan ka téléphone e areede ka maɓɓe. Ko ganndal janngal ngal ko neeɓi, mbii fewndo paykun yaagal. Ɓaa ko hunjaangal. No anndaa ko paykun hunjoto suka. Ganndal janngal ngal ko neeɓi, maraa ko juuti, danka, mawninaa. Allah waɗi barki e muuɗum, no hewtude e meɗen dinɗe muuɗum. Nooneeji tafsir ɗin no ɗuuɗi. Ko tafsir ɓurɗo toowude darja on, ɓurɗo himmude on ɓe woni e janngude. Tafsir no woodi wiyeteeɗo tafsir fiqhi, tafsir lugawi, tafsir mawdu'i, tafsirul muqaran, e tafsir tahlili, e ko wonaa ɗii ɗoo, ko ɗii ɗoo ɓuri lollude. Enen ɗoo non ko tafsir tahlili ɓe woni e janngude. So wattanii la ɗoo, ɓe sharhana en alfaaz Qur'aan on kalima kalima, ko wiyetee gharibul Qur'aan. Ɗum no woodi defte buy wallifaaɗe e muuɗum. Ko woni e zubda, ko woni e ɗen kon fof hiɓe addande en ɗoo. Si en wattanii la ɓe jantanaade en ɗoo qira'at, ɗum ko fannu mustaqil non, ganndal fii worɓe. Na gorko mbaadi e tagudi mi faandi, kono marɗo himme toowuɗo, e marɗo haqqille yaajuɗe, e marɗo muñal mawnungal, tuɗotoongal ganndal, ganndal qira'at. Ɓe addande en ɗoo hay shawaadu, ɓe jantanaade en. Ɓe alaa e haalude e jantanagol en qira'a on tun, bal ɓe jantaade qira'a on, ɓe janto tawjih makko on. Si janngiraama ni ko honno firiri, si janngiraama ni ko honno firiri. Ɓe jantanaade en masaa'il aqadiyya, tawata ko ɗum finde neɗɗo on. Ɗum ka defte tawhid aslu muɗum heɓotoo. Ɓe jantaade ɗum, yanñana en yanñande gasaynde heƴugol nden e darsu tafsir. Eɓe jannude en ɗoo jantanaade masail fiqhiyya, Ɗum kadi ɓe ɓuccande e muɗum yeru ko gasata heƴugol ɗum e darsu tafsir. Ɓe darsu ngon ko tafsir nawi ɓe yaltinmo e nder cadre makko on, hoggo makko ngon. Si ari ka tarih, iɓe jantanade ko yoni. Idan, ko o none ɗo wiyete tafsir tahlili, ko tafsir memayɗo kala ko aya o memi, harna yondugol ngol firtugol ƴiyangal. Alhamdulillah, ɗum ɗo kadi o nahiri ngal Arabu enen e yewtude sakko wiyen, e Arabu on no towane, mustawa men lugawi o hara no joli. Ko e ɗengal meɗen, ɗengal Pulal, ngal muynuɗen, ngal finuɗen, maandiɗen, ngal wuuruɗen. Ɓe makata ɗo goɗɗo wiya ko no ɗum ɗo firi. No fanɗi, no fanɗi, no gasa kalima goto, no gasa e nder lewru ɗum ma e nder lebbi tati ma lebbi jeego, ɓe makata ɗo. Tawa ɗo a ɓiɗɗo pullo, e helli faa ɗo, yani na a pay kun toso kun. Tawata a anda ko ɗum on kalima ɗo firi. Hay sina kalima mo wowtuɗa wowlugol, ɓe makka mo tun anda. Ko non woni neɗɗo jon haala. Ɓe makirta ɗo uslub haala, ka haala meɗen landitoɗa ko honɗum fandora. Idan, ɗum ɗo ko nemani yahay usi fo karmo kojo andirɗo ni, ƴellitorɗo ni, wawirɗo ni, tawata ko yottinanayɗo ma ɗum ka ɗengal ma. Mo immi ke ɗo yahi leydi Arab janngugol, ɗamo heɓay, a heɓay Arabujo jannirowo ma ni, kono wallahi a famirtani. Ɓa ko haala Arabu on ma wolanga. Asalibji goo a andaɗi, a famata, sa fama uslub on, a famata ko ɗum woni wolde. Kalimaji goo a andaɗi, na haala ma, ko seeɗaji annduɗa, ɓurɗude kon a anda. None no wowlirta noon lahja makko on, so tawi ko wolo ara on no ala lahajat, a sa ɗo ya yewtude mo, a famata. So Égyptien jo jannima, o wolnima lahja maɓɓe on, a neɓay lantagol won takkuma honɗum o wi, wo honɗum, ko honɗum ɗum ɗum firi. O wonde lebbi ɗuɗɗi si wawa wowtude mo. Bal hay so ko ɓe lahja muɗum ɓuri ɓattagol ɓen e onno luga Alquran on, yani, mo wona Alquran wona ɗo jangge ɗon, Arabu Alquran on, ɗum ko ɓen ko Khalij, ko lahja ɓen no on ɓuri ɓattade. Hay ɓen si jannima, si ɓe wowli tun, ɓe wewtitano hakkunde maɓɓe, a landitoto ni honɗum o wi, honɗum o wolno, fewndo o woli hunde kaari, ko honɗum hikkuno ɗon. Ko nen ɗo, alhamdulillah, goto lantotako goɗɗo. Eɗen hay ɓe toro en jeeja. Ɗi darsuji wona en darsuji, to ɗi wona en wajuji tun, angol tun heɗo. Hay goto e meɗen, enen kadi juwiɗi ɗo fof, ala feƴƴuɗo janngugol. Enen ɗo fof. Na yeɓɓe, na enen sukaɓe. Si ɓe fini en ɗo, darsu boowal gootal e nder yontere nden fof tafsir. E fiqhu gooto, tawhid gooto. Ko ɗiɗo ɓe woni e janngude ɗo. E to rewtuɗa ɗum ɗo. Ɗen wonno ƴettugol o darsu o page ɗiɗi, boowe ɗiɗi, boowe tati darsu ɓe. Kono rewte ɗen. A annda ko hon moƴƴere honde waɗirta, waɗata Allah weltanore sabu muɗum. O waɗi nattowo aljanna. No gasa darsu gooto mo faamuɗa ɗo, wowɗa fiinde goɗɗo ñande goo ma faljitude goɗɗo, ma waɗirɗa ɗum noddiran ɗum Allah. Janngoɓe, tawi wonu heɗotoɓe tun, heɗagol ngol no moƴƴi haa, kono wongol janngowo on, talib ilm, ɗaɓɓo gandal, ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude, ko ɗon woni teddungal, towngal, dowwal ngal, tawi gooto suɓo ko joli kon, o acca ko towi kon. On yaafoto jonde nden juuti, mi ɓeyditi hoore ɗo, ko alano ka programme, kono mi yiɗu tun hewtingol on ɗum ɗo, ɓa mi soyi ɗum ɗo ka wonki an. Haray mi toro Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah faamin en kon e janngude kon. Newinana en wongol janngoɓe, rewtotoɓe, jannoɓe kadi ko kon e janngude. Yo Allah fooɗu balɗe karankoɓe meɗen ɓen, ɓeydana ɓe cellal ngal, ɓeyda barki e gurdam ɗam, e jawdi ndin e ɓeynguure nden, enen e maɓɓe fof, e mawɓe meɗen, e mawɓe muɗum, e karamkoɓe meɗen. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulil amin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran. Barakallahu fik.